Fof mo clash ɗam ɓe fof, kamɓe fof. Genre, y a rien de personnel. Wallahi ko game. Mais oɗo cadre, c'est pas personnel, bro. Mi fenata en ga, c'est feni jujar. Wonti beef gonga e gonga. E Mos, mi yaafi mo, mi yaltini mo hen. Mais liggey mo mbaɗmi pour kanko, il faut que yalta. Après mi yaafo mo. Ok, ça veut dire que liggey o haɗande makko tan, alay sago naata e nder famille makko, kanko Piye. Bro, an Piye, so tawi a waɗi son ne wiya gayanam biyeteɗo Bigidi o pour mineur uji, on ko des. Est-ce que aɗa jogui droit haalde ɗum? Bro, est-ce que mi jogui droit haalde ɗum? An so tawi ko rap mbatta, min clash uji am DJ Dou, est-ce que a meeɗi yiide mbeɗa naate vie privée neɗɗo? Pardon, hakkunde ma e Allah. Mi watta ɗum parce que mi sohlani ɗum, ko rap kollami neɗɗo. Mais min, si tu viens voir mon gars, aɗa wiyamo déjà o mineur uji, e que debbo makko nan jooɗi ne heɗo, bro, mais je peux pas te le pardonner. Hay sinno ko min mbinda noon, d'accord, ça passe. Mais je peux pas accepter parce que a natta e life uji, genre, dans la vie privée des gens, et que tu veux que nous on sorte de ta vie privée. Et faites passer ce message. Min, je connais tout de ta vie. Et je sais vraiment no mbaɗɗon, no njiɗɗon wadde ha ñifon buzz. Parce que so tawi miñe biyeteɗo Aline Fall ari wi kañum, vous, vous êtes venu pour m'éteindre. Et puis min, la question que je vais te poser, moy kon so mi yima, wiyamma an, pourquoi tu as fait ça? Il faut que kanko o jaabo kam, o haalan kam pourquoi. Parce qu'il y a des choses wawa nadde e hoore. E min, min wona neɗɗo mo gandanɗa du genre que j'oublie, je laisse passer. Mi, je suis un putain de rancunier. Surtout sa waɗi kam hunde gandanɗa c'est pas normal. An jon ko tricage ɓe jinno wadde. Tricage, mbaɗa tricage, après yimɓe favorise Mos. Mais Mos méritan ɗum, Mos. So mi yinno wadde hunde, kanko yo windan hoore makko, ara min kowodira. Stavre là, excusez-moi pour les termes, j'ai dit des choses mo gandanɗa moy lolu. Je suis vraiment désolé, mi ƴettimo, jaafoɗe kam. Non, en jeeya. Donc, c'est-à-dire que kanko so tawi vraiment omo wawi ko waɗa ko, pourquoi windanta hoore ma Songara? Walla kanko Piye ga avant ma ara o windan Mos. Aran hoore ma wiyam buzz, mboɗo mi ara fair play. An arat, ok, d'accord, sa wawi kam fiyam. So min wawma mi fima. Mais comment tu peux écrire pour un jeune, mbiya mo yaltin son makko, so gayni, jaltina oɗo, après jalta cortoɗa hen? Mais hay hunde arani tan ene woni hare. Mais est-ce que ala ko sakki onon hakkude mon onon ɗiɗo? Est-ce que ne welno? Hay so tawi ko sakki kanko yo aran hoore makko. Min ko ɗum jimi paama. Kanko o fonno ko arande hoore makko. Min ɗum mi wawi famde ɗum comme fair play. Mais tu mbiɗa a garɗa ko ñifde mi, ewa joni min mi ñifani, mboɗon huɓɓi ha joni, ewa joni ko mbatta? An joni est-ce que a miijima wiide buzz sa ñifani ɗum kañum ko waɗat ma? A miijima ɗum? Kanko miijaki walla o heɓam. Ewa joni mboɗon huɓɓi, an saɗa wawi prépare ɗa, o to wiide genre a waddata e junior ma walla ko wayi noon. Non, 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 an déjà a wadde e junior ma. A windini mo son pour yo clash am, ko an windi. Firti ka a wadde e junior ma déjà. A wawa wiide a waddata e junior ma ga, ɗum ga ɗaccu ɗum to en. Respect e pawa ɗum to, gara saɗa maaya. Parce que ɗe maafe ko an waɗi ɗum te ka ñamo ɗum. En da suusa ɓeppi kanko haala makko mi gayni hen. D'accord, bandiraɓe, on keɗima, on paami, parce que o wi wonde Mosby kañum e hoore mum vraiment ko innocent concernant aussi e oɗon clash mo ɓe mbaddi o, e yaafimama ɗum. Joni noon o sohli ko on mo gandanɗa ma kañum woni Piye. Bandiraɓe, onon windoɓe ɗo ɗi ko Piye o haaldata ɗo, ko ma laaɓa cer. Piye, Piye, aɗa andi, heɗem gay ko neɗɗo jiɗɗo siwde, gom koye siwnidemo de, mais ƴeew no boniri. Kanko o ancat ga ko woni siwde ga. An a wonta windan neɗɗo son, saka a winta windan hoore ma an son, saka aɗa windan neɗɗo son. Ɗum ko min wima noon. Mi waɗino ɗo live goto e TikTok, mbeɗa haalde gaynduji, mbimi ye par kamɓe foof, mi heɓti kam koye fijji. Ewa, d'accord, cette fois-ci, ƴeew mi haalan ma annen. Il faut que tu sois prêt. Parce que ça veut dire ko tooñi, an naata hen. Wona clash on ti beef quoi. Bro, o so yalti joni o, oto saami e dow makko, wona haajam. Allahu akbar. A faami? Min cupa, mi jeyam, wona penowo, mi wonta ɗo mbeɗe fewna en pour yimɓe cikka comme moƴƴe en. Yimɓe en jagguide comme bonɗo, ala problème, min comme bonɗo. Mais rap, min comme bonɗo, ala problème. Min comme bonɗo, komi deedaɗo, komi fof, ala problème, min mi jaɓi. Mais joni min ko jimmi wadde ko, hay goto wawa haade kam wadde ɗum. E barke Allah, je le jure. Parce que ƴeew komi kewɗo, 5 mois mbeɗa muña, mbeɗa jooɗi haydara mi haalani. C'est parce que mbeɗa andi ƴeew ɗum ɗo mi wawano haalde ɗum, parce que aɗa andi a haalat joni yimɓe mbima non, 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 an ko ni, ka ni, ka ni. Mais il fallait que d'abord min mi ara, mi mema dote makko ɗe, ha yimɓe ganda, min mi dote makko, mi kottina kam, après mi fuɗɗo haalde. Ɗo joni, si je parle, c'est parce que déjà mi memi dote makko, firti ko mi natti hoynede mo. Ewa joni, yo ar som maaya. Ala o ko junior am, o ko ɗum ɗo yam. Non, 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 bro. Ar gay. Il faut que jalta. Mais kanko ga ɗo noddatamo ɗo, est-ce que mo toon ɗo? Parce que o wayri wadde rap, kanko e hoore makko, min mbayri yiide mo e Mami. Bro, o to wonɗo ko jiɗɗo artude. Parce que mi yani mawɗo gonowo France, combien des années an hakkille ma ne woni e boy ma? Petit frère ma gonɗo ɗo représenté ma pendant des années. Pied junior, pied junior, hay yimɓe fof ne keptin ma, nani inde ma chaque jour hay sa ala ɗo. An so tawi min holko mbanmami, d'accord. Aɗa A waawaa nodde mi. Aɗa yiɗi reglude ɗum e son, ara. Mais Dra Bro, sahabi. Mais nice bro, min kom dope shit, mboɗo mi ɗo. Boy, min ɓuri hay naange keydi wulde, et puis ƴeewa mbeɗa jalba no naange, man. I shine like a diamond, hay goto waawaa ñifde mi, parce que Allah rek fawi mi ɗo. Ɗum so mi nganndi ɗum rek ma pofto, wallahi. Te one, one, mo mi nganndu vraiment, ƴeewa, mi mbaɗa e affaire gooto, mi potani waɗde yam. Jam ko gasi hankadi, ngare soɗo maayo no ɓe fof. I don't give a who.